وهي جبريل بالأفق المبين بنيجي أسمان الله تودي تلابي تليري تفين وما وناني نلا على الغيب en birnini de Allah tottimoni bidaninin ko dawol bidaninin ko lomo bidaninin ko guddo bidaninin ko ganje nyamdede walla ko ganje haalde ko o anda nelaade yawti don ya nas wana dani nelaade wana moggowo ko addana ko ene mbela ngara talata me men duma en mbela ngala aral be jiya hen anara an talata o harama aral bo harama al khabis la سبحانه وتعالى وما هو قرآن ونان بقولكم والشيطان ساي رجيم ديوادو يمندل فأين تذهبون ببعد مرنجاتون ورجيبو تون بيوال ورنبانيو تون جم ورنبانيو تون كيزال ومسوات مون ومنانة مون الجنة ومأرزقين تمون ومركة مون هم مونا الله سبحانه وتعالى إن هو قرآن وناني إلا سوانا ذكرون كدو واج للعالمين ونان دي وندر ديك بيوال موين كو يرمين موين لمن شاء ونجد منكم ومن أن يستقيم عند فرطة الله وما تسألون جدتا هيبت إلا سوانا أن يشاء الله دي يددم رب العالمين جنبين دي عندنا سبحانه وتعالى أبس وتولى أن جاءه الأعمى أبس وتولى أن جاءه الأعمى jangan ini dan natan mehodo aya la buddo ni fam namon seeda odo aya muti odo aya nyalawma goto e nyalawmaji sallallahu alaihi wasallam e nder makkal mukarrama nelaɗino jooɗi e makka ɗo ha yontaɓe ha anduɓe ha lamɓe ha wawɓe suusɓe jogiiɓe waɗoɓe yawta salatoɓe sale mawɓe Quraysh oyene wiye Utba oyene wiye Shayba jibini ɓen ko biyeteɗo Rabia oyene wiye Abu Jahl ibn Hisham oyene wiye Abbas ibn Abdul Muttalib babu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam oyene wiye Umayyah ibn Khalaf oyene wiye Walid ibn al-Mughira nelaɗina jodde ɗiɗo gay mawɗi ɓeɓeyɗa wuro men fof ɓeɓeyɗa e wuro fof mo garɗa ɓe ina ɗon de nelaɗo ina noddaɓe feede Allah ina siftinaɓe ñalawmaji Allah ɗi ina rentinaɓe sembe Allah e doole Allah homo haala homo fodanaɓe baraji to Allah soɓe tuubi homo yiɗi ɓe tuuba ɓe dutto e Allah ɓe tawta ko noddata ko saba ɓeɗo tuubde mumen ina taka ko heewi tuubde saba dendagal ko ɓe cohli woni koye juuɗe ɓeɗo e nder ɗotal e nder o place nelaɗina jodde ɗi gay mawɗi tan ha Abdullahi ibni ummi maktumin yetti on ko gumɗo no ɓeɗo sukare gorom jasahumullah khair noɓe jottori ɗo ni ƴeya tan ɗo way hawnade ƴeya tan ɓe noɓe jottori ɗo tanoɓo fangol locol makko kon ya rasulallah aqrini wa allimni mimma allamaka Allah janginama andinam ko Allah andinma ko homo furnito ɗum tan e nelaɗo haqqille mum fof e semben fof ene nelaɗo foti fayida ni fof homo huccitini ɗum e ɗiɗo gay mawdi o sali yeccitade oɗo nelaɗo kadi añi oɗo woto taƴi haala muka feeñe yeeso Muhammadun salawatullahi wa salam alayhi anje yeeso ngo ñilmani nelaɗo rumti ɗurni ga Abdullah ibn Maktum oɗo sahaba furɗiɗo gay mawɗi kaccoraji joɗiɗo yeeso subhanahu wa ta'ala ina felamo Allah ina felamo nabiye mum no looniri ha feere oɗo gumɗo
neɗɗo jiilotoɗo Allah e basal oɗo gumɗo jiɗɗo Allah ndeke hananani Muhammad nde ummoto e nder mum anje haaldude e oɗo gumɗo e ɗurnade oɗo gumɗo sabo oɗo gumɗo jeeya koye ɓurɓe wonde miskineɓe jeeya koye ɓurɓe wasde e on waktu kono noon ko neɗɗo jiɗɗo Allah Allah ni ɗum yiɗi e subhanahu wa taala feli sallallahu alaihi wa sallam tawi ndeɗo felore nde Allah feli Muhammad tawi annabaɓe gay jawtuɗi ɗi fof peldama hono ni e jonde wande hono ndeɗo jonde wonda Allah wi ena qur'ana ina haalanelaɗo wi ɗum ya Muhammad wala tadrudu alladhina yaduna rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha ya Muhammad ren riwde ɓen ɓe ganduɗa ɓe gari notade Allah subaka e kikiɗe ala koɓe jiɗi sona yeeso Allah wi Muhammad e heyma Muhammad wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا صلى الله عليه وسلم على القرآن من باقي دبل سسماني الله يمدو مورنا ونكما كي يوكي من كي ونداي بيدو يبي بسبكاي كيكيد على كوبي شغلي سنا يسامغو woto yawtin gite maɗe ɓe tawa aɗa yiɗi ñaantiɓe ɓe aduna sinkiɓe aduna ñaanti jogiiɓe ko jari jogii ko ñaami yontaɓe yooɓe jogiiɓe galleji jogiiɓe woto gite ma jawti jaa toon goppaɓe woto ɗofto muk woto nanandade muk woto wurana muk woto wondu muk man aghfalna qalbahu an dhikrina on ɗo min belsidi ɓergel mum andude min cukka wattaba hawa ina rewi ko weli ɗum tawi affaire mum koko ɓurtigol hay koto wawana woto wattu ɗum ɗo hombo sa sallam woto wat on nani ndeke noon mbiɗon ceerna feletake neka waliyu kam yawti sa yeyde fulɓe fuuta ho kaari ko waliyu e waliyu so waɗi ko moƴƴani wiyetake waɗi ko moƴƴani onon ɓalwideydi ndete enen ɓalwideydi enen ndeke so neɗɗo bonni en mbiyata ɗum woto wat subhanahu wa taala de nelaɗo mum bonni pour hollude men mbelo waddani noon Umar ibn al-Khattab iddata marat hayñande badri ndeɓe pewji Umar fewji Allah yanti koye feere Umar ñande badri ɗum noon ganden oɗo diina ko diina Allah kala mona liggoma yo liggorto saabu Allah ay wala yuriduna alladina yuriduna wajha ɓen yiɓɓe mo kanko Allah yeeso ngo yiɓɓe ɗaɓɓude Allah ɓe walluɓe en saɗa wallu neɗɗo e Allah kono noon so yi ballirta ɗum ko pour place walla pour ñiiri walla pour lattiri kadi wonde rufuno haɗa yiɗno hirtade joni yen kuppima noon e gonguel jogorani arde no mbatta wona on son ndenaki tan noon kaɓaɗɗa aɗa heewi bolle puuɗi ay tan no mbaɗɗa dusɗa ay haare ari yimɓe lappodiri ɗum noon mbatten haqqillaji enen julɓe subhanahu wa taala no haalda annabi muɗo ketteɗe no wadde mo han annabi mo ɗum taki ayuhannas e oɗo place no mbo wayi mawnu e no mbo wayi hulɓinade ndeɗo simore e ayeje ɗena ngara caggal ɗeɗo ayeje deggodirɗe ɗo ɓe ngari ɗo ko teddungal ummi ibnu maktum wo yukbilu alayhi wa yatafaqqadu yo nelaɗo teddinmo yo nelaɗo huccude makko yo nelaɗo toppitomo wa yaqulu lahu ida ra'ahu ahlan siko nelaɗo yiinomo caggal ɗum nelaɗo falatono mbo wiya ahlan biman atabani fihi rabbi bismillah o dewnimo jomam feldunono nelaɗo dogo falomo so dogo enen noon sa waɗi feere tan mawɗo men ha pelodirɗon son kawre bonon tottuma jungo nelaɗo falatono ɓe ahlan biman atabani bi rabbi o de jomam feldunono wa yasaluhu hallaka haaja wiya ɗum haɗa jogui haaju wonko cohluɗa holko dañɗa sohla ayi joni noon Allah e Muhammadu ɓe kalda
heɓe laydi qur'an ha gas kono ɗo ko felore makko allah wi ya muhammadu ya muhammad e hemon julɓe abasa annabam koye ñirɓanima amma yani muhammadu ñirɓanima hono gen ñirɓinani oɗo ni toon yeeso wano yeeso jaljallo mo ñamani baltati abasa muhammad sa sallam ñirɓanima wata walla o rumti walla o ɗurni walla o fali walla o yecciti an jaahu l amade gumɓare makko anduɗa ɗum kayna laaɓi an jaahu l amade gumɗare makko nelaɗo ñirɓini yeeso nelaɗo rumti taƴi haala mum tik tan hanti ya muhammad wama yudrika ayi wama yudrika mo wino mon ma nde kala ɗarna wi muhammad wama adraka on ko andina hen kono wama yudrika wama yudrika hoɗa keɓɗa gandal wa ayu cheyin yuallimaka haala hada l ama oɗo gumɗo mat haɗa andi ɗum haɗa andi o gumɗo hay o gandi nelaɗo anda gumɗo ka oɗo gumɗo anda ɗum oɗo gumɗo ya muhammad oɗo gumɗo a anda ɗum nde tagatmi ɗum a tawaka nde koddiranmi ɗum pewala tinani nde jammirmi ɗum yo hawroma zaman a anda wama yudrika an haali hada l ama ya muhammad nde haɗa ɗum jooɗade hedde ma haɗa salo hettade ɗum haɗa ɗurno ɗum pour ko miskin pour yiyata pour hay hunde anda ina ari yiilade ko an joguiɗo andateɗo ko an andini enen jottodiri ina ari yiila yaade miɗa maaɗo ɗurnoɗa oɗo ɗum haɗa andi ɗum a anda gumɗam ya muhammad wattu haqqille woto wattu oɗo gum la allah wiyama makko joni kanko ya zakka o laaɓa cer ɓeɓe gonduɗa laaɓata yi nelaɗo heeɓi haqiɓe ɓe haaldata ɓe tuubata tuube ɗe ko goto abbas ibn abdul muttalib ɗiɗo gayɗi layanmami ɗo wallahi tuube mabɓe ko abbas ibn abdul muttalib heddi ɓe tout tuubani maayi ko ñande yewm badri e poñaneddade mabɓe taƴa o willa allah wuyama jo o hawnaki oɗo ya zakka kañum laaɓa cer o laaɓa aw yadakkar kanko siftoro o nana ko kalata ko fatanfa'ahu nafamo azikra ka kalata ko nafamo haɗa andi ɗum walla anda ɗum an mama anda ɗum noon wattu haqqille ko kalanammaɓe ko wota ɗimmit wota wattu ɗum wiyete ko wota ɗimmit wota wattu ya muhammad omo haalana ɗum ɓeɗo jooɗiɓe ثم ذكر أن أمره مع الحاضرين مجلسه إن حصل في شيئين حكر ما بيدو ديدو من حال ما حكر ما بيجود دادي بيجود دادي أما استوي من استغنى on diiɗo ko mu yoni ɗum kañum no yondini e hoorem fa antana allahu ko oɗo tasadda ɗoɗantaɗa daade haɗa yiɗi hettade ko nani ko oɗo ɗantaɗa ko oli ko an waasi andude nde huyere jooɗi nde yeeso ma nde fewata ɗum ɗo moƴƴata o ko kaccor ya muhammad wa amma man istagna on jondunino yimmi somi arani bato fo waɗata somi haalani yaata somi waɗani yaata o fa anta lahu tasadda ko oɗo ɗoɗantaɗa daade haɗa yiɗi hettade ko haali haɗa dirtaɗo ɓatto ko ya muhammad ren to wattu wama alayka kadi mi fawanima allah ya zakka so fewi so fewani mi teganima homo wima min wima yo few walla o fewani made mi ɗaɓɓarima yo few mi ɗaɓɓiranima de allah ya zakka ndo laaɓata wa ayu aybin alayka fi bada'i kadalik so heddinima no wayni ko woni en ayiba ma ko ɗum bonnantuma so jaɓani laabde tuuji majjere fama anta illa rasulun muballighun anillah ka delaɗo mo jottinono allah wogana addayte ma yejiba a waɗi ko waɗi fama baluko yastaddu bikal hirsa ala islam holko jiɗɗa oɗo tuubo holko woɗima hen subhanahu wa taala wi muhammad wa amma so tawi manna on jaaka garɗo ma yasa ina yiino moƴƴere
wona on yakhsha kulda Allah fa antanan anhu ko odo tala ha woni ko palotoda o palotoda celda dum jewde fay domina ya jama ko palotoda hada dodono hada falo tasadda ka waddini furtudda gadi nande ko nedda to la ha ka waddini Muhammad sallallahu alaihi wasallam do dum nedde woto wattu abadan ko madda ko ko boni batte agillaji on nani do ko dum do taki ndedo simore hoore nde jippi joni non jalla shanu ina halda e men hantenen tu kede kalla ala reno waddita wata gañaade kalla mal amru kama tafal ayuha rasul no mbaɗɗani wonani kalla wonani no mbaɗɗani wonani woto wattu inna hana ɗeɗo ayeje gonɗe kitabullahi deftere allah ne jogiɗen nde inna hana ɗeɗo ayeje talkiratun koɗe waaje koɗe ciftinoje ɗeɗo ayeje ya muhammadu woto wat ko mbattuɗa ko haɗa ñirɓi yeesa ma e gargol oɗo garɗe no huli allah haɗa huccite oɗo jondaniɗo ya muhammad peewal ngal moƴƴal ngal ngal waɗa koye defte ummiɗete allah ɓuri mawnude ɗen defte ko qur'ana ko talkira ina siftina ina andina ina fewna ina holla ina yurmo inna hana ɗeɗo ayeji ya muhammad tazkiratun ko ɗe kollata gonga wona hucciddema e abou jahali en faman sha kala mo yiɗi zakarahu qur'ana holluma ndewɗa kala mo yiɗi fewde nanata qur'ana ya toon ma feew faman sha on mo yiɗi zakarahu qur'ana wajama qur'ana holluma qur'ana siftinma qur'ana wajama qur'ana holluma no jurmorteɗa waɗi noon qur'ana ya nas fi suhuf woni ko kayitaji ɗi ganduɗa ya muhammad kayitaji mukarramatin kayitaji teddinaɗi marfu'atin ɓamtaɗi daraja muɗo horatin laaɓ bi aydi gonɗe juuɗe safaratin ɗannotoɓe hakkude allah jiyaɓe mum kiramin tedduɓe bararatin suɓaɓe ɗo qur'ana woni haɗata qur'ana wonde peewal ya nas qur'ana la budda wona peewal so qur'ana wonani peewal ko lakdari walla asma wonata peewal on ƴewata ko layton defte men ɗe ɗon mbiyetoɗe gawlani taraddudum khilafum e ngel deftere mbiyetogol hisnul hasinen sa waɗi ngel boutique ma wujjitaki jeeyi jonon jomen boutique aji mbaɗa ngel boutique aji mon uddi toon yawdano e ɗon mbaɗa e gorko uddil galle mum haɓɓotoɗan hisnul hasine hotoɗano wallahi mi wodi yalla jannade mbatta dépense ya bande naɗa ŋaño maɓe ndonda ɗum soɓe tawimi toon ɓe ɗeɗɗuma ha kala engel tawa yaade banjini saka engel mbarma ha maya ɗum noon julɓe qur'ana nani waɗa oɗo ngoɗo waaja ngo waɗa koye defte ummiɗe to allah defte tedduɗe ɓamtiɗe laaɓ ɗe ngala ustare hay hunde jillani hen tawi jippintaɗe hakkude men e maɓɓe ko malaikaji ɗin totta ɗum yimɓe ɗum tagi subhanahu wa taala wa kullun min al malak wannabi safir malaika ko ambassade safara ambassadeur uji ummiɗi to allah ne ngara e annabaɓe ne ko sufara siko tawi annabi on addanama cikkuɗa jogot tan jooɗo wi allah ko moƴƴo yo allah suure ala annabi datoto naata yimɓe ɓe ya jeere ya jama ya kullu makan subhanahu wa taala wi ɓeɗo tedduɓe allah wi mene nokku goɗɗo bal ibadun mukramun ɓeɗo tedduɓe allah wi ɓe ko la yasuna allahu ma amrahum wa yafaluna ma yumarun mo faami ɗo yanas batte aguillaji qur'an dartima haalda ɓi adama allah na haalana ɓi adama ina namno men homo woni guel ɗo neɗɗel gutilal insana ɓinguel adama dari bongol gutilal insanu huɗama wutila dari bongol wutila yejjiti hoorem wutila welsidima hoorem ha kuddi allah naate koyle ma akbarahu holko tagi ɓi adama yedde allah
holko manki utilal insanu bi adama hudama o do utila wana maayi o ko hudede ko du'a alayhi hada du'a alayhi bi asma'i dawat ala ma huwa al ma'ruf fi lisani ndaw ko hawni ngel do neddal helen de qatalahu Allah ma ahsanahu wa akhzahu Allah ma zalama yani ha bi adama boni bi adama weltinima ma holko taki akfarahu o yeddi jodum holko taki namni ko holko taki eden jeddi Allah sen kewni jeddanal sen kuli jeddanal sen tamanima jeddanal sen bawi jeddanal sen kala ko yeddi adama tolni salamima urtina so heydi urtina bingel adama holko yeddin ma joome jonnon Allah na namna ma min ayi shay hultun khalaqahu do tagimo hultun min ayi shayin haqirin yani honden hude burde sewde burde jaasde khalaqahu do tagibi adama hodo tagma njaada mawna kino hada juufa a andara tagada armi halan ma tagada khalaqahu o tagi dum kanko o do ko min nutfatin ko tobbere ndiyam o tagi neddo khalaqahu o tagi dum ande do tobbere fagaddarahu o hoddirani mo e nde do tobbere kala ko jogori danje ko e nde tobbere wadate nde tobbere nde wadi tobbere ndiyam tobbere nde yawti don woni waadere jiijam tobbere nde wonti don wonti husere tew do be e nde e kon don nokkuyon hawra balde temedere e balde noga balde capande nay tobbere ndiyam balde capande nay waadere jiijam balde capande nay husere tew be do balde capande nay ha woni laabi tati woni balde temedere e balde noga faqaddarahu ko hoddirani mo do ko do gasi ko do bi adama gayni hala so malado ko do so malkisado ko do so daño jawdi ko do so baado basal ko do so lamatodo ko do so basowo ko do dendangal ko bi adama dañi ko de dañi lewro balde nogas dum non sa sirna yima yo a wilda yima yo a yeñi pattude yo a dañi baaji yo a habbati a wadi katumeji a lootima a sin ni jidda tumbada e der de do balde temedere nogas gasi khalaqahu min nutfa o tagi dum ko e nde do tobbere ndiyam khalaqahu o tagi dum e nde tobbere e nde waadere e gel do kusel e faqaddarahu o hoddirani dum do kala ko jogordan ja yeso Allah goddi mala hante ko bi adama daga dañanno e nder do o tagi dum kaldo diyal koykal o hoddiri dum o waddum adwar o waddum ahwal o yawta o tan naata do njiya o do terde muna timmi njiya o do terde muna manki njiya o do no toya burti njiya ngel do no rabbi o ara ka debbo o ara ko gorko o ara ko lam o ara ko miskin o ara ko jogi o ara ko bas gasata subhanahu wa ta'ala wi nde taki nibo do dum taki imamu aliyum karramallahu wajhahu kayfa yafkharu al insanu وقد خرج من موضع البول مرتين بي آدم هنا موضع كنيرتو يلتيدت كاي جافو دون كت تاو دي جانجينا وانا جافو دون دي مي حالا دوم لير پلاس دا كاي جالتيرتو لابي دي يلتي كاكي غوركو جافو دون يلتي كاكي دب دور بوتو من فو هايرت هنا بي آدم موضع كيرتو يرتي كوي پلاس كاي لابي دي subhanahu wa ta'ala ale anduɓe men goɗɗo wi hono ɓi adama mawna kirto nde fuɗɗoto nde ari ka natfotun madira toɓɓere nde ganduɗa ko nde urani wattande mum ko jiifatun qadira wattande ɗe ko ɗum jiiba luuɗɗo wowo fima baynal waktayni hammalun adira hakkude ɗo yete hakkude makko ñande woni toɓɓere nde ha ñande wononi jiifata hakkude ɗo ko baara ñina kono gandi baara ñina enen ɗum gandi baara ñina kay gorko fof ko baara ñina wona mbayri ɗon galleji ba hono goto mo wayri galle
gila suba ko yilto wona dépasse woni baarañir mataw kay gonɗo gaaren gonɓe ɗo garas autoji no rondo walla no wuppo autoji wiyama baarañin andi joom bidi wona baarañin jeewo banana wona baarañin jeewo te wona baarañin ñooto machine wona baarañin dariɗo e jama walla o heeɓi kere ina waɗe tabal no janggina wona oko yilto dépense gonɗo biro ɗum jooɗino fof ko geecel muɗum e tunnotaka woni ñalta yino wona baara ñino yani hakkude toɓɓere e jiiba ɗo hakkude nde gonɗa toɓɓere nde gonoyta jiiba ɗo ka baara ñine ngel jogui ngel gantone yiilo ko ñaami jamma ñalawma wonen bayroɗo galle mum duuɓi 5 yaani ene yiilo ko ñaami bel wona goon subhanahu wa taala wi neɗɗo huɗama holko tagi ɗum yeddu allah hoɗa allah tagi ɗum koye toɓɓere tagi ɗum en hoddirani ɗum summa sabila yassarahu summa ref asabila laawol no wuurirta no rewirta allah ene yaltirta reedu yaay mu dendagal laawol ngol rewata ha wawa dañde ko yiɗi ko yassarahu o newnani ɗum joni noon ko jiɗɗa fof mbaɗa a yiyat ɗo tan ono yiilo ko moƴƴini totta yimɓe jiya mawɗo goɗɗo no dariɗa ene hocci butel beer no moɗa wona waɗa damye wona waɗa cokki hono dugde hono sowde gotel fof ne dari gotel fof ne newnana ko waɗata ko summa sabil laawol ngol naatata o yiiloyo jaam laawol ngol naatata o yiiloyo bone yassarahu subhanahu wa taala wi newnanimo nan yeeso ma ko jiɗɗa mbaɗa naarɗo inna rabbaka labil mirsadi mbeɗa reɓɓi hakkude ɓe lahara mbeɗa fadi passeport uji gandi passeport ko ɗannotoɗa ko sa ari passeport sa ari aéroport walla ɗo batom jollate walla ɗo auto jollate ma andi woni passeport amama sabaɗe jahata ma wi hoɗo nawɗa hoɗo peeɗa ko gaddoyta hoɗo ko wonata to labudda kaala ɗum noon subhanahu wa taala wi oɗo ɓi adama de newnanmi ɗum ngol ɗo bolol mi woppidani ɗum hoorem ala fa atahu qudratal amal dokkumi ɗum sembe no liggorto dokkumi ɗum haqqille no wawi serdirde golle gandinmi ɗum battade gollal hen fof dokkumi ɗum signature mbimi ɗum wahadaynahu najdayn en ndewani ɗon e cagga wahadaynahu najdayn summa sabila yassarahu qur'ana firata hooren o neli nelaɓe o wattanma haqqille nde o hokkuma haqqille o hokkuma no liggorte o famnuma ɗum o andinma ɗum o yinuma ɗum o wattanma hen nelaɓe woni ɗiɗi caggal ɗum o rutti o jippini deftere o wadde ma siko annabi o maayi deftere nde heddo ayi Muhammad sallam kamsana ko maayi Qur'an nane yeeso men ngam to ala janga yowmal qiyamati komin kaari en komin dembanaɓe komin yeranaɓe subhanahu taala haajaka ɗum ɗaɓɓanɗa kono ha gandeɗa ɗum ko jelde ma ɗum ko jelde ma minen komin dembanaɓe komin yeranaɓe min fulɓe Fuuta komin fulɓe jeeyaɓe komin fuutankoɓe komin torankoɓe komin wolof en komin ɗum ko jelde nagge ma aya neɗɗo fof so nayi mum no daw waɗata hen kono loosel woto ɗi jerto goɗɗi ɗum ko jelde ma no gandirteɗa wona ɗum cohlumi mi hokkinomo haqqille mi hokkillomo no liggorte mi serde ɗinoma ha laaɓe hol hen ko mbaɗɗa subhanahu wa taala wi ngel ɗo neɗɗel ngel ganduɗa ngel anda hoore maggel ngel yeddi Allah ngel anda ko tagi ngel yeddi ɗo ngel taga ɗo Allah haalani ngel holli ngel ɗo ngel wawi rewde ha gati summa refti amatahu goram balɗe maggel timmi o wari ngel nde ngel maayi fa akbarahu o ubbi ngel hono mbatten ɗum mofena poos neɗɗo meeɗi mofde bamɗum min kay baba yam yahani guenali aji abama ñande so ndoko saɗɗo o yaltata ɗon ko guiro futuro so maayi futuro o walta ɗo nden haɗa yimɓe hirta a jaɓata aɗa yiɗi weddude e kuuɗo ñe e kaalisala e biti ko ñe janggo ande beelama farni subhanahu wa taala wi o itti pittangel ngel o woppani ngel kadi ngel wedde leydi ala o woppani ɓi adama de maayi ɗe woni jiiba dow dute ne ñaama la o woppa ɗum ɗon ene ñaame dute la fa akbarahu o nani ɗum ko nder leydi o memliti ubbi ha majji men o weddi ɗum toon summa refti ida cha ñande ñawoore makko ñande hoddire makko
ñade gadawal qadar ari Allah wi an sharahu irtagel so yaltina ngel so yaltani ngel no o toɓɓina ngel heɓa yaade jobdimo o yaha maliki yawmiddin ya yawmiddin wama adraka ma yawmiddin summa ma adraka ma yawmiddin on jiyan ɗum heccanke e dartumi yawma la tamliku nafsun nafsin sey ngel rondo toon ngel toɓɓaɗa ñalawma hay goto wawno alana goɗɗo gueɗal hay goto baba no dog yummona ɗengjo kawiraji no wosto min mi andama woto haalam de mbeɗa woto layam de woto haalam hedde Allah de woto lay tan o mbeɗa mooli Allah de goto fon dog Allah wi e on waktu kulɓaniɗo siko ngel ɗo neɗɗel maayi ngel ɗo neɗɗel ngel ubbama neɗɗel ngel ñande kaajni ñande jiɗɗi ñanden ansarahu mi ummina ngel mi ummatina ɗum mi watta ɗum buur mi watta ɗum neɗɗo jowɗo huccita am kalla ko goonga kalla naani wonano goonga on wonano mbaɗɗami ya Muhammadu waɗa te oɗo ko haqqanni wallahi lama yabdi ɓi adama waɗani ma amarahu ko jomum yamri ɗum kalla ko goonga on gon ɓi adama